بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جت الله سبحانه وتعالى تورا إن جولي النبي صلى الله عليه وسلم تجعل من إن جوتي دندن قال يهوا بتلبين الوم بلي ملي تجعل ملي فوف لأن هند سكرة من ونكو جودي ده لأن الحج مكتربة أن ترتاد أبو نرول إجورو باري لأن أهم سيس من التوضع ده هند yanno darsuji kewdi en gadi do telepinal do darsuji men jabbino de en jehi e do bangal ibada do woni bangal dewe Allah de njaade e do mu en kali hen ko juuti denno ko wayi nafude alislam en ko wayi nafude kala alislam jeewo fuf denno hande ustadi hedum woni ko ngaddanda en e ciagal e hono ko kalnude bangal dewe Allah e kabaruji mudum na'am a'udhu billahi minash shaitani rrajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الفهم أي الفا بورو شغل يتو دي الله سبحانه وتعالى يجولي النبي صلى الله عليه وسلم en calmini kala sakiraaji meden ewobe tv pinal joni joni aya ciagal dun honno landorida joni hono darsuji meden ebbidi en gadiide e kabaru al ibadatu dewe nena en kolliti so yama dewala Allah fuf kala huunde ne bi adama watta tawe ana welamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko dun tawa fuf so tayi bangal yulde yito na hedde korkaaji to na do say hono gollal gal gonda e mudum gal amu inni gal fa wodi wala ko saami so mo inda gal fa wodi sona kammeri ana wela Allah so tawi jomun o duro non so tawi jomun o demowo so tawi jaagoton e ko nandi e mudum fuf fu tawi jomun o mo inni gollal gal o mo inni ngam Allah o mo limte e le dewal Allah woni ko woni aya honnon huunde ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini dun du sa yoppiri dun gam Allah ara wayi wadde jaati nonno huunde bonde nonno aya a yoppine ko sabide kammari Allah harmini de o do dun fa joni ana limte o ene dewe Allah de neena dun won darsuji meden hono yebbinode de aya hande ko jidde yaade e dow mudun dun hadisa annabi sallallahu alayhi wa sallam hadisa hono andaro sanne sanne gondo ele defteji meden hono kanko sayyidina umar hono haldan o fildori ono hadisa yama gorko goto nyende watire o wori o tawi annabi alayhi salatu wassalam kanye sahaba mi be fu e be nyodi nenno ko o wori ko o landi annabi kulle kewde hono ko o landi on ko se en pami dum fu nena en pami ko wete bangal hono tongode diina alislamako so bi wakkere mo goddeno hande o ana way honno bangal pellede de kewi sanne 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 nena pellede du honno Allah haalde e le qur'anani kullu hizbin bima ladayhim farihun ayo feddi fu ana seyuri hono ko wondi ko homo fu ana yara kanyen woni e wongo nena ono gorko nde o warno nde wiyama honno o sifori ni o wari o mo ngardi sanne sanne kadre de ana laabi kabaru makko o fu ana feewi sanne sanne hono tabe bangal dawol ayata e makko cholla fu wala e makko ayako o wari ko o landi annabi alayhi salatu wassalam
ولن دينو يلا هو نوني الإسلام نحن النبي جابيم ويم هو إسلامه شهادة الله إله إلا الله أرندهين كفو هو سيدا دبيت ولا صنع الله سبحانه وتعالى قوته محمد صلى الله عليه وسلم يوني لا مكو نوني أرندهين فوف وجكينهين كبار جلدي وكان يجلدي aye honno kany e zakka e koraka kany e hijj dum woni ko ajabi on o yi doni manama alislamaku so yama alislamaku hu tawe asedi ke deveteda wala sona alla asedi ke do hono annabi sallallahu alaihi wasallam yenelado makko aye honno nyukina he julinde do tawe a gondini juline honno tawe ada juula a gondini zakka o honno do ada yitazaka oto wana hono a gondini tan tawe a hokkata a gondini korka hon non do ara horadu a gondini hijji a jabi hijji o do yo fardu non ay ala yese ene bernde mada so tawi wakkatu o wadi fo ay hanki joya so tawi jonka ara wawi hijjoy so tawi a wawa du ala yese ene bernde mada ni bawoyda fu fu ay hanki joya nen de da kulleje so tawi de kawri e neddo hu o mo wawi wiyede o do yo muslimu yo alislamu non non fe goto wawa ittude mo ele hono galle alislamako ay hon non fa joni gorko o fa joni o landi annabi sallallahu alaihi wasallam o wi yalla hono woni manama imanako ni ay imanako o holli kaydo ana jogi nuyle mudun jeego sabe nuyle alislamako de yo joyi non nuyle imanako de yo jeego non neno de dum o limti arande he fu gondini Allah subhanahu wa ta'ala njaba Allah ka ana wodi aya an atagado no hono tagudo o mo wodi fati tawe joni ka hono hakkile ma o ana yada e hakkile lay wobbe kasin wiete bangal dahari yona en na mul hido e ko nande mudun e wiibe Allah walaabe neno hono imana ko arande fuf manama gondina Allah subhanahu wa ta'ala o ka ana wodi aya kala ko wana Allah fu fu ko tagano ko moƴinano homo he moƴini yo kanko Allah kanko moƴini kulle de nena elay majjun jabana malaikan ko be do ana ngodi fe sawi ayata malaikan ko be anda e be ngodi aya do gonde joni do homo fu malaikan ko be ana ngondi e mudun e be jogi noneji noneji aya honno fa joni jaba bangal hono kanko Allah subhanahu wa ta'ala o subi ke yoga e yimbe tagi fo kanko tagi tagi fo ka o burdini jamaa san yimbe be ngana goto on no malaikan ko be ngala goto no daima no gadi ten darsu meden kanko Allah o haale le qur'an o wi Allah o yasfi min al malaikati rusulan wa min an nas ayo o wi malaikan ko be kanko subi he yoga be so hokki don darjaaji on jibril kanyi e mikailu en e asrafil kanyi azrail kanan de mudun be ana jogi inde ka ebe kewi ton wala fudo be kaadi onno o haaldi yo ma ya alamu junud rabbika illa hu aya fe goto andano be barato sona kanko Allah subhanahu wa ta'ala nin jaba malaikan ko be ana ngoti aya honno bangal jaba bangal yawmul akhir aya darangal ana woti honnon jaba bangal ko wete al qadar aya bangal hono koddiroje dum do fa joni jaba nen hono kulle jeegon deno so tawi joomun o so o jabi ni fu manama dum woni joomun o lati ki mu'min ay hor kany kutubu samawi kany defte kam mun koje de nen deno kulle so tawi de chaawi ke le berde maada don ko gondina le berde maada ada yaada hen ada wartide hen ada daano do hen honno do ada finde hen hor non ko wi'a alislama ko dum do ada golla aya de don kulle so hawde e maada fu an woni alislama nen do gondin hande do neddo wawa ittudi ma ele dinaka fawiya o do kefero madama de do kulli de fu ada gondinde anon ko hani fibete le bernde ko ada fibe le bernde mada onon ko hani gollire bangal terde ko dum do ala golla nen no hono ko watte hen ko fu ada wada dum do sawi neddo goddo ka se wi fa yaltini ele dina islama ko o fu o wawa ya kanko yalta de dinaka kanko yalta de dinaka ayo so tawi jomu sini sona yaltina bangal ko wete hande bangal takfiru ko
ana heewi ele pelle pelle alislama ko de hande fedde modon on guuro en kany alfa hamma en ayo kany e fedde amadu en kany umar en fedde mani kany e fedde mani a tawan hono yimbe be en fu en mazhaba goto nonno ka ele majjun nuuden ele masa alaaji ganen pelle pelle dun laato dukoji dukoji mawdi fa hono cekkete mudum fu goto o wi goddo kase anka awana alislama fe yaltine nen hono ko mbirda jewmu nana alislama ko so tawi dun ittatamo e dina fu an iwi e dina ka an biido an yaltina an biido a yaltinammo nenno an woni jaltude hen wona kanko yalti e dina ka alfa ma fa non sonne ustaz si mbimi hono bangal aslama ko ono kaldudani e dum laabi sanne sanne tundi fu wala joni ka jeddi ko hono jeddiji yimɓe e poɗdiral yimɓe ɗum woni ko waddata torrok soɓe a holli bangal aslama ko ono o wirini kanko jibrila lamdiɗo o kanko e annabiyu sallallahu alayhi wa sallam jaabiɗo o holli bangal aslama ko o nuyle muɗum joyɗe ay sa gonɗiniɗe a golliriɗe ɗum woni a golliɗe kañum e nuyle imanako jeegom ɗe mbiɗa ɗe ɗum woni bangal hono kanko e gonɗinde allah subahanahu wa taala to ɗo e malaika en mumɓe e kutuwo rusulu en ɓe e ɗon nulaɓeɓe e defte ɗe e ñalande sekkitoton nde e koddiroje jaadi ndenno ɗum du sa gonɗini ɗum ana holla imanako ka ɗon ele ɓerde ma san ndenno wiyatake sona kaɓɓa wiye ɗo allah jooɗi na ɗo allah ele ɓerde ma sa haɓɓay ɗum fo a kefeero ɗen ɗe kulle e hono mum yo kulle gaddoje tiiɗalla hakkunde arsilame en mbiɗo gonɗini allah mais sona mbiya aɗa gonɗini allah allah hirnage hetti na ɓaleeri hetti na funnage hetti na dow na ley o woni ayi ɗum ɗo yo kulle noon gaddoje poɗurma hakkunde ɓiɓɓe adama en ayi jomum wi ana gonɗini allah subahanahu wa taala to ɗo ana woodi ayi nde heɗum woni ko asata ɓi adama kasin fa hoto joƴƴi da allah hoto o woni ay ɗe kulle hono mum woni ko wadde tiiɗalla e bangal dinaka sanne sona ɗum arsilamako o so nangama e nuyɗe muɗum ɗe e pooɓe mum ɗe ana wawi arsilam en ɓe mbasan durrude fe omo fuu gollan e dina mum ko heddi ko yo kulol allah woni ko yimɓe ɓurdata e muɗum hono ko yiyete ko ɗumni ɗoni so yimɓe timmiki gaɗi hono koko hani wadde ko kuli allah nden ɗum yaltan e ɓi adama ɓi adama so tawi a waɗi jamiroje allah ɗe tan yiyete e ma soɓe ɗum woni a latto neɗɗo lobbo neɗɗo mo muyanta ɓi adama fo torra neɗɗo bonɗo e lobbo fo wala mo jomum muyanta torra mo joɓata konngol bongol yalta e ɗe hunduko mum hunde fuu ko haali tinnoto yalla na haala haala lobba golle fuu ɗumo golla tinto yalla na golla golle lobba so sike so hakkunde neɗɗo e allah wooɗi tan hakkunde mo e ɓiɓɓe adama en fuu wooɗa sanne so mo yi fuu ta moƴƴere muyanta ko heddi ko ana wawi daña muyan ɗon torra mais kañum ka moƴƴere tan muyanta yimɓeɓe fuu fey goto muyanta ɗum naata yiite fey goto muyanta ɗum naata e goɗɗum na e torra nden fey goto ɗum ɓamata so sudda e dow mum nguru bonɗo fa bonna alhaali mum soɓe de hakkunde mon e allah ko woni ko ƴeewata eyyi ndenno no mbiruɗen ni oɗo hadis ana heeƴa alsilami fof jiɗɗo famde dina so faami oɗo hadis ana heeƴa ɗum e bangal dina mum soɓe de kabaru dina o fo weɗɗitama e ley hen eyyi nden ko heddi ko ɓi adama e ley gurdamma e wonde e dina ley mum woni ko ɓeydortoɗa faam sanne ndenno ko ɓeydortoɗa faamu ko wona fa torra yimɓe ɗe ɓeydoriɗa faamu fo wona a nafan yimɓe a waddata e maɓɓe torra ɗum woni so faamu ma ɓeydiki sanne ɓernde yaajan nde wooɗan ndenno kala ko wori e ma tawan aɗa jogui no jaɓɓitiroɗa ɗum ko wona fewtirde ɗum banggal torra na fitna sanne ndenno ɗum woni banggal aslame so wooɗi nde jiiɗa ɗum a seyoto so haali a seyoto so wala ɗon fey du a seyoto soɓe de tawan aɗa tumani ɗum lobbere fey so wala ɗum aɗa tumani ɗum lobbere fey so wala ɗum sa yi ɗum a seyoto so haali du a seyoto o woni arsilame nden arsilame mo jottoɗa aɗa tumani ɗum bonde mani to o woni to an wawi tawi on bonna inde am sa yimo du a taƴat hono a yi torra so o haali du ko boni o haalta o nawan terɗe ma na ɓerde ma bon ɗum ɗo joni ustad ana hulɓini banggal arsilame ko jomu sanne aya holno kalɗa joni hono so tawi jomum o jeeɓi hono ko haalaɗo joni ko ko mbiɗen ɗum woni nuyle imanako kañum e nuyle alislamako
hono fa wiye joomun o sona resa ele ɓernde muɗum na ele haqqille muɗum Allah dow ala arsi woni na ɗu Allah ele jeɗɗobirde woni ko woni aya ɗum ɗon Qur'an o jaati ayaji ɗe holno gaɗiri ni no kolliri ni ayaji ɗe ɗe laɓɓinanali en fa wiye Allah to woni naga o heedi aya ko saabide ana woodi aya biɗe wo huwa maakum aynama kuntum aya ɗo gonɗo fo Allah ana wondi e moɗo nden no wiye alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'u aya kanko Allah omo andi ko woni e kambuji kañi e leydiji aya o wi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'u honɗo gonɗen joni ɗo wona en taton hono nayoɓe meɗen o yo kanko nonno illa huwa rabi'u wala khamsatin illa huwa sadisuhum so en ɓeydi e meɗen golloɓe toɓe kamɓe technicien en ɓe ɗiɗo gonto ene en ɓeydiki wona en laatiki joyo nenno kanko woni saadusi meɗen kanko woni jeego mo ono nen ɗeɗo ayaji ana goodi aya ana woodi aya ɗo mbiɗo summa sawa alal arche o footi dow ala arche aya ɗum ɗo nini wonno Allah muyde ayaji Qur'an ɗe gara e yimɓe hono o wajimbina e meɗen sona kaɓɓin e leɓɓirɗe meɗen fulnage o heedi na hirnage o heedi na sahal na ɓaleeri ɗum ɗo wajibaki e meɗen kaɓɓen ɗum saabi Allah ka holno arisala haaldata ni hono banggal wasifuna o hono sifotoɓɓe ɓe mbawa hono ɓe ciifo fa ɓe keeɓa zaati makko o ɗum ɗo haqqillaji meɗen o hokka en ɗiɗo haqqillaji ana way hono cuka soji sugo masalan hono dimaɗo o rimama hono o bunɗo o paho nenno oɗo o rimama o bunɗo o paho noon nde o rimatede fee suura goto o fo o yiyayi abbata o yeyay suura neɗɗo o yeyay suura dakire e ko nandi e muɗum nenno oɗo joni so wiyama masalan o sifona en banggal hono dawaɗi ladde no gorri na pobbino gorri e ko nandi e muɗum so o sifiki yalla omo hawra hen na o hawrata saabi abbada o wala suura fo mo yi o yimaɗa yiide hunde a abbada aya ɓi adama ne hono ko cifotoɗa ko hono suuraji hono ƴeɓɓiɗe ma eley gurdamaɗe ɗi wonɗi jiyatade so hunde haalama ko jonka nandina hunde e ɗiɗo suuraji ɗum woni jonka wonko jinoɗa kala hono ko a yiyayi abbada fof fo a wawide a heeɓa suura muɗum fa mbiyade a nandinan hunde wonde e dow muɗum hay nene kanko Allah subahanahu wa taala honno mbiruɗen ni hono banggal hono cukalel gonguel e ley reeɗuguel jibbinaka taf fade magge rimede e guel wawi milde no Allah wonmi guel wawa e guel wuurini ka alhaali mum guel woni e muɗum oɗo alhaali hokkata guel fa guel miijo adnar ndu no yarata ni eno Allah subahanahu wa taala kayndu no wurrini honno enno gurɗe e adna joni en mbawa wiide aljanna o ni o sifoti ni o sifoti sona ko jiiɗen ele deftere nde nenno hono no cukalel gonguel ele reede yaaye muɗum guel wawa miijade hono ko woodi adna o tafon saabi ko saabi guel heeɓa on haqqille tafon aya honno ɓiɓɓe adama kay eno gorri e banggal sifaji Allah ɗi hono haqqillaji ɗi joguiɗen ɗi ɗi jottaki hono fa moustawa hono hakke ɗi miijo Allah fa ɗi pota hono zaati Allah o ni jaati wurti ɗum saabi so en jappaka ɗum to en wajibaki e meɗen joɗɗa heddeɗa tewta fa ngal fa jiitama hono ko wajibi ma tan ayayi ɗi o wiile Qur'an ɗi o wi laysa ka mislihi shay'un hono makko wala walam yakun lahu kufuwan ahad makkankoɓe ciini abbada sona annabi sallallahu alayhi wa sallam o holla ɓe suura no Allah wurri ayaɓe ele majjunduɓe nandini Allah ɓe mbi yalla o kangina yalla o kalisna yalla o jandi ɓalirna yalla o hayre ko saabide kammere ɗum ɓe andi ɗum ɓe ndewata ɗi suuraji ɓe jogui so Allah jibini suura o wiide o wona ɗum foof e laysa ka mislihi shay'un honno walam yakun lahu kufuwan ahad nene eɗen mboyi haalde alfahama kanko Allahu tabaraka wa taala e moƴƴuki makko kañi e neware makko kala hono ko o ɓanginanani en fof fo o nanguirta en kammat muɗum fawi e sana tampenen ɗum tewten fa gaɗen ɗum ɗo jaati hono hunde o ɓanginayi ko ɓangini ko ɗum ko wajibi e meɗen jonka jangge enen ndu paamen golliren ka hono ko ɓanginayi ko banggal malaikankoɓe malaikankoɓe yalla ɓe worɓena na ɓe rewɓena naadu hono suura ɓe sukaɓe na yalla ɓe worɓe mawɓe ko nandi e muɗum ɗiɗo o haala e ley gura e ɓottiɗi aya suura ɓi adam wayni jaati ele honno haala banggal tarihi honno kaldin
bimbi alislami embe ana jeya ko sabi bimbi dafa be nyaara cangal hono dukkoji di ngala fu do ndari wiyama yimbe kambe hono kereche embe de alislami embe mbawanno be e geddi hono di ngala fu do ndari di be gonno e munu fa alislami embe nangile de mabbe de fu ana jeya ko be jeddondiranno yalla malaikan ko be yalla be worbe na yalla be rew jeddi mawdi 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 di timmata feene wotere nenno ele majjun hale le aya qur'ana kay ka kollay fambiya malaika ko be worbe na rewbe ka bangal hono ta ko wi'ete bangal malaikatu ko ayo so he ko buri hewde sabi tu sakiti ke ele hono kalima arabiya fu an he tawi hono hunde de rewre non ay dum sabi kambe hefre makabe be shini malaika ko be bi bibbe allah hono du be rewbe du kammare hono tu tu o aye Allah subhanahu wa ta'ala wi fesa wi ana bamono fesa ana jibbinanno fu so omo jogito bibbe fu nenno hono be ngidi be kankuro be o suboto aye worbe be wa idha bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kareem aye tawara min al qawmi su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab kambe ni be ngoruno nenno ala kulli halin hono ko jidden tan e yaade e dow mudum fa joni darsuji meden di fade meden fuddude mbiyen dum do farilla juli dum sunna e ko nandi e mudum bangal hono ko bi adama ko han tabintinde e sura e hakkile mudum ko dum jidden ardurade fa joni yerse yerse o bangal hono supasma o non biir dani fey ustad fey ko wi'ete o foti al arshi ko bi ko halta dum ko won do haali dum o wi tawi kam o kay curki wala ton fe ay ndenno dum so wi am do kam mo woni de kam mo wala nden ay jo sa jeewi dum ka ana hulbini ustaz man jati ko sabi ne hono ay qur'an ne kanyo ngaddir hono no bi istawa al ars ay ar rahman ala al ars istawa ni won ay de ngaddiri jeen sabi a jango o asina an ka hono ko windi do ko sabi hono qur'ana o mo famire e de lugha arabiya o jonno istawa o mo jogi manaji fa heewi ko wana hono potal bolanga ayo sa jali ke yimbe ko nande mun dum be istawa na honno bangal hono inna fir'auna ala fil ard ayo kanko fir'auna o nena ala nena o jali ke manama ala o wana hono o toyi do aduna o fotay o mulbi fo tawde manama o jali ke nina ay honde ayaje en godi qur'ana fa heewi nenna jonka hakkunde moori baabe jaboɓe hono tafwidu kañi e ta'wilu e woɓɓe kañi simɓe sona tawi honno windirani tawi no tan heddorto ɗum e banggal luga arabi o yaata ay ɗum ɗo sawi joni yimɓe aɗa jogui hono haqqille e banggal miijo ko nandi e muɗum fo ana wawi ɗum heltoro banggal moori baabe tawi hono dukkoji kewali e muɗum ka daima ne yiiɗa fo darsuji ana gaɗe hen honno oɗo mobbo Yusuful Qaradawi o wi mobbo goto waɗi ko foti lewru ana waɗa muhadara e dowaare nena fa lewru ndu hiɓɓi kabaru warde famaka no waare hanno leeɓiɗino kani joguitiroje e ko nandi e muɗum hono puɗugol leeɓi en kañi e hono wiyete wono mekkude hen yalla ɗi ana laɓɓina laɓataki no warnede haqqi ko han yoppede hen yalla ko warta e tamande jungo e ko nandi e muɗum o wi ana foti lewru jomum a hara hala warde ndi lewru ndu hiɓɓi ndu kabaru warde famaka wala ko bilti hen nen ɗeɗo kulleji fo fu Allah subhanahu wa ta'ala jappali en hono ko jappi en de hono ko anda e ley dina bangal darura ko ko hani gonɗinede ko gonɗinen ɗon kulle jeegonɗe kalne haala muɗum joni de aya honnon ko hani fennede ko pennen saabi dina ka eka mahi e dow bangal ibadat ɗum woni dewe ɗiɗawel muɗum bangal akhlaqu ɗon tagguji jikkuji tata ɓengel bangal muamalat ɗum ne hakkude ma an yimɓe gollal hakkude ma an yimɓe gollidal hono ko wajibinayi allah ko tawi a haɓɓi ɗum e ley allah ana wajibi tawi omo woodi saabi aduna o wawa tawi omo woodi tawi hono sulufa tawi wala moƴƴinɗomo ɗum goƴƴina le ɓerde maɗa kañi e malaikankoɓɓe kañi e annabaɓeɓe kañi e defte kammunkoje ɗe kañi e banggal yawmul akhir aya kañi e hono wiyete koddiroje ɗe ɗum jaaɓa ka hono sinde abbada sonami fama ni allah sifori nani malaikankoɓe cifori naɗu hono nelaɓe ɓe sonami andaɓe fo goto goto maɓɓe ɗe somi heeɓa gonɗindi ɗo mo tawa mi andi hen fo jonka mi jaɓaniɗo momi anda hen fo mi jaɓanta ɗum aya ɗum ɗo a jappaka ɗum
أي الله هالي القرآن ومنهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك أي كم بأنا بابي وهلتي أوي أنا وديهن بقصني النبي وهالي إن دمود هنا أنا كوهي من جيرني القرآن أنا ودي القرآن وأنا بابي بإن دمود وري نوغا ينجيو بأنا وجبي نين نقود نيم بأن نيم نقود نيم ka wobe kasen ko fori unay temedere e noga e nay a bonira ni en tan anata e bangal tafasil fawiye sonata yo homo fu anda inde mudun kany e leedi to wonno hawno be nela e mudun dum do wala dum do wala ay honno nafsu shey defte de de jipinama e do annababe ka yalla defte de hono hen di jipinira jibril ne warata de yalla homo hen tawi do hono o haldiri e musa nado hono o haldiri e nabiyullah isa hono tawrante jippori kany e jido hono jippori kany e sufu ibrahim no jippori dum do wajibake maada an kanko wajibi maada dan hono kanko allah subhanahu wa ta'ala o subbi ke yoga e yimbe o burni dum nenno o wadi be heyaabe du so o muyino fu goto fu o famminan dum ndem burta famdid so allah ka famin mama yitra ka fama yotta ko do honno jibril waddi e annabi sallallahu alaihi wasallam o rewi o igra jangu annabi jo wi ma annabi gari mimmi wana jimi wawa jangu o mo filito so tawi allah wi no mono hu o filta da kon o fama makar goto o wi antan nena bangal hono wasaido ono allah kanyi jaati muri muyi so fali hakkune mudum o hakkunde ɓiɓɓe adama e muɗum woɓɓe kasi e gaɗa to nelaɓeɓe kanko suɓiɓe fa o holla ono o haaldi tilka rusulu faddalna badahum ala bad aya hono annabaɓeɓe kanko suɓiɓe so waɗiɓe annabaɓe eley majjundu yoga o ɓurniɗon dow yoga o holno yimɓeɓe kañum en ndu gurrini ene andi biyeteɗo alislami ana woodi so tawi alislam ako o tan o jogui wonko ñakimo so wiyama mumin nenno o alislami honno ɗo ɓeydude ke daria goɗɗo kasi honno so jokki kasi wiyama jonka o banggal o waliyo ɗum ɗo ene andi o alislami eɗen andi o mumini o waliyo oɗo ye daria goɗɗo kasi ay honno so wiyama jonka cheikh ɗum ɗo ene andi ɗi fuu ɗi kawri e makko o alislami noon o mumini allah honno o waliyo allah jinitiɗo allah o cheikh oɗo neɗɗo jaati jotti ɗo martaba fa manama kanka o handitike omo hando yimɓe woɓɓe kasen nden ni jokkirta jonka fa wiye annabajo fa jomum o wiye nulaɗo e konande mum ɗum martabaji ɗiɗo kanko allah muyi so o waɗi e jama o nden ɓi adama a wawide a sakkoto ɗum aya so a wiya sakkoto ɗum fo jonka kanko allah subahana taala kanko en jeddodirta aya holno waɗiɗa haqqillaji meɗen ɗinita haqqillaji ɗi ana ceerta qur'ana o so en ƴeewi tafsire yihono foti joguiɗe tafsire ɗiɗi fuɗɗi tafsire qur'an so wiyama tafsire ka fo qur'ana o qur'an ni tafsirde ka tafsiru enen ndu ɓurɓen fo hono horsinde ndu woɓɓe kasi ana goto toon kañi en ɓe jaɓana en ɗu ɓen kañi en ndu ndu ɓuuri horsinde ndu en ana woodi yimɓeɓe killaka ɗin tafsiruji kaɓe fo ele qur'an oɗo ɓe geɗata tafsiru saawi o so banggal goɗɗo beyuno so tafsiru banggal hono ibnu kasir e ko nandi e muɗum ɓe fo ele qur'an o goto ka sa ƴeewi banggal tafsiru saawi o no tafsiri banggal alhamdu o so tawi a ɓami ɓurɗo beyi o sa ƴeewi fo atawa wonɗo ɓe ɓurodiri e banggal tafsire o sa ƴeewi ibnu kasir kañi ndu honno worri kañi sa a ƴeewi banggal tafsire goɗɗe kasen on tafsire o hasino e ko nandi e muɗum fuu sa ƴeewi fo a tawan honno haqqillaji ɗi ka ɓiɓɓe adama en allah tagui yimɓeɓe o sendi dow o honno ley odu o sendi honno ceerde ene woɗɗe wonɓe ɗo joni suura ma o kañi e suuran kañi e suura alfahama kañi e suura ewoɓɓe homo fo ana serti sertini hono ko joɗɗin so eɗen miijo ko ɗum ɗum noon sertini so yimɓe yogaɓe aɗa andi oustade ana woodi ana ceɓɓi hono ɓural ko allah hokki annabaɓe annabaɓe yo yimɓe no wondude e annabaɓe e jama o mais ɓe jaɓata neɗɗo goɗɗo fo heeɓa ɓural caggal annabaɓeɓe kasi kamɓe kaɓe mbi an so ɓural ka ha ɗiɗo annabaɓeɓe na annabijo e sahabaɓe mum hono wi e neɗɗo goɗɗo o lobbo noon kasi ɓe jaɓata ɓe mbi an fewi goto wona lobbo kasi yimɓe fo goto jaati foti yimɓe teddina fewi goto
aynden o joni ustaz sa jeewi famuji di honno kaddu da joni no anda sendiri en dowmeno no sendiri leemi on no sendiri hakkilaaji kulle de fu no anda sendiri sandini dum ko burdini burdini kulle de fu sand en denno sa jeewi no wurade tan non wana hono rafi famde ko wodi ko sona dum ka bi adam fu jon hakkilaka ana fama yimbe ana burdi jati ayo ana fama dum sand jonon hono goddum dum yo salade wi'ete so wana hedde am qural woni fu fati qural lot no neddo goddo fu e den dum du joni e bangal aslama ko ana hulmini sedo ustaz ana hulmini hono mbirda joni sa ewi hono jogir hono o hakkille fu ata qurangal e hore makko ko wartir san ay hono shin dum manama hono qural wala burdal wala hakkune yimbe fu sa ewi jomu nafa am ko buri hewde fu ata hono qurangal e makko kango o warsita buranga kanko fo don to buranga o do ne wawa lataaji san nen e hono kalde joni ele hono hadisa mo nyanguden go ana jiya e hono ko kanko garbo so landi annabi sallallahu alaihi wasallam wana o landi ko hodo woni imana ko on haali o landi ki on hodo woni islam al islam ma ko don do o jaabike ele majjun o landi kasi hodo woni ihsan ha ihsan o hono Allah haali le Qur'an o inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba ay hono adlu o siyam adluhu don jonka homo fu hono ko wadi ko nangire do hono ko ngadda ko wodi ko dun tan jobete da hono fu betake so tayi won ko ngadda ko boy dun do dun tan nangirte da a bedan take hono bone goddo kase ni woni adlu dum o wi Allah yamiri dum ka o beedi he ihsan ihsan o dun jaka moddire be hono moddire yimbe be moddire tagge fo nen do gonden do so tawi ni wana ihsan o Allah beedani en fo so tawi homo fu ko mudum ko dun tan yobete fo golle mudum tan fo nar gol mere ali jenna nati san san ayo sabi hono ko hokki en ko dun tan fa jobendo anti manama jomun kanko tagi o tagi o hokki hakkilaji hokki en dum bangal hono kabade ko kande habaray ayi eden jogi giteje meden kany e noppi meden kany e kunude meden delle meden en jogi juude kany e koyde dum do fu eden jaha eden garta ay dum do joni so yama dum fu fa non tacce e baraji meden jobdi hono ko yarno nyammine yarno en dum do fu so yama jonka fa tacce e bangal hono baraji meden fu hono ko heddo ko fa nanne en aljinne en tidi beedari e junu baaji di ngadden di ya sabi mbi bangal dewe Allah de de buri yafude wadde gella e hono yoppude lutti Allah de haya kala mo yida nati yite ko buri hewde fu jeemu hono ko Allah hadi ko dum o ronki selde e mudum de do sabi so nati yite hono ko wiya wadde ko dum ko ana wadde eden juula eden kor eden ngada zakay mi sabi eden jogi ko nande e mudum eden chakko ka hono jodden fa imuden tawi wala mo jaden do mudum tawi en nyohay fe goto ana tiidi nenno hono e yoppude gutti Allah ni dum buri tiide gilla hono wadde hono hono jibiraadi Allah ni dewal Allah nga nenno bangal hono ihsan o dum do dum kanko jibril o ajabiki o yusa yama ihsan hu kanko no wadir ta'rifu o wi anta abudallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka maana mo dewa Allah de hono ada futtini gitama ada yi Allah ni ka fama fe sa yata Allah hu anda Allah ka aniyi ta ira Allah aniyi manama misalu mudu hono sa yemiri hono sukamada fusunar mada yemiri don golle na yemiri mo janga alhamdu ada jodi bangi mako dodo o mo futtini giti mako o mo yi ada don o mo andi sa wofi fu so wofi fu fu akata o yebbo ne noone fu no o watta fa moje jingu mako fu o wala na du o ya maho non yo mason a hokki mo mo ndokuma da wi o mahene o mo andi an a mobbo mawdo e majjun e bangal hono maadini o mo andi du hono kala ko wofi hen fu a accantamo a taccen e njobri mako jaati ne noone fu no watta fa woda fu fu o wala nenno hono sa wi fa wari fa ndewa Allah fu o do hakkille kan da jogadi ni mi da Allahu akbar fa ndewa Allah ndi fa ma san fi sabi ayata Allah on sanga fu kanka o miyi fa dim biya a nyaanyoto na do hono bangal no nyengita so tey dini a watta ma khalil hulko a watta
watta hen naara min ina sorteji e ko nandi e mudum dum do fu paama kan gal kala ko gadda hen fu fu hono kanko ka o mo yiye fesse wi ayyatama dum sabi so en bi bangal en fu en jagotobe do a jagotodo mi jagotodo alfahama jagotodo ewo e telebe kala tawade en alislami fu yo jagotodo goto fu yo commerçant nen hodo woni jagu meden o dum woni jonka debbe meden Allah de de woni jagoba yalla homo woni chorno en client meden yo kanko Allah subhanahu wa ta'ala so feewi tan nen winde e deleji maada deftere maada alhamdulillah manika jagumu dum ana feewi sanne sanne mo ini golle mo so tawi feewayi fu a wawa hono hindemo hono kilnata hono bibbe adama en nen dum do wajibi goto fu wata hakkili mu dum o do alhaaj san sonne ustad andi o holli wakkati meden o timmi joni jati e denno hono kullirda ni bangal haditha o fammini kala aslame ko woni bangal aslama sanne nen e imana ko e bangal ihsan fu jama o fami fa wodi nen sa jiwi bi adam fu jom hakkille tabitin do fu so halnama dum fu ana hani hakkille mun hebi don nanga sanne yona imma daro fa yeddondiro e goddo na fo ndiro e goddo ko heddi ko terde ngollam tan nen tagu o holla hono ko terde ngolle sanne so nen rewi Allah focci fu sikke wala no biiru den ni ada holo dum ciagal mo ada holi dum sada joddi en dinna sa awal day mun du hono non de kongol mun e golle mun o fu tan ko wodi jati ji ata en san ay ne dane jirte do ko wodi ay fe goto joganta ko jomum berde bonde san se tan ko wodi tan woni ko wonem san en aslama ko wodi non den no kala aslam fu ana han tawe ko wodi woni ko watta san nen no feeso wi hore mo aslam so watta ko wodi fu anda wana aslam jati so halta ko wodi gollata ko wodi anda wana aslam san wana wiide hono haditha o tan halde wiide nuyde aslama ko mi do wawi nuyde aslama ko deena so a gondinay de golliraade tan hono ko anduda nuyde de fu nafata san ay nden no alhamdulillah rabbil alamin non ko anda e leydi men san neddo men feesa alamda kimo hono nuyde aslama ko poti so a yittinde makko a yi an nuyde aslama ko de hen so a hettiniki hala makko a nana hen nuyde aslama ko de so a ƴeewi golle makko do a yi an hen nuyde aslama ko de so non aslama ko otan woni golle makko san en ustad joni addu on to en so kulli wakkati meden wottima masallah inshallah hadisa o manama o timmayde ñende woni eden mbawi timmindemo elay majju jonka jukken hono mbirde bangal darsuji meden ko tawete ana nafa hono kambe yewob sabbe dande bi fuube mumine jonka dewe ala de no de paccitirte paccitirte do e be kasindini e mudun sanne ñende woni inshallah e ngada ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك اللهم أسنا لنا وعاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين